الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إن كلا إن دنتي إن بي الحمد لله رب العالمين. إن جدنتي إن جتي جومن تقدو أن هني نكود جيري والو وي كنيم تان يندودم إن فوف كدي إن دنتي إن جولي دولاد من صلى الله عليه وسلم دولاد من جميل إن جولي كلا سها إن دوني ما جناب من وان بسبب من قوة من يو أدنى إن دوني ما دندانغال أرتي بنتو بانجي ديني أرتي بنتو بانجي آدا دوني ما دندانغال ماي بمن ماي بجول بكلا يو الله يرمو بيا فوبي يا الله حاتم الجنة en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawate ɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe galleji men ɓe hen mbadda rafiji men ummo jotto Allah ne jogui cellal jogui raha ha heewi yo Allah rokkuɓe cellal tawi cellal dumigal allahuma amin. en donima dendagal dumbaɓeɓe ko ɓuuri hen hewde ko takkaɓe ko toñaɓe ko haɗaɓe haalde miijoji men ko haɗaɓe liberté men yo Allah ɓiltuɓe ɗi dumbirɗi ɓe dutto e golleji mabɓe e galleji mabɓe allahuma amin. en donima kadi dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro wonɓe ladde en donima diaspora yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur ya barkal juma hande o yo Allah rokku on gandanɗa hooremaɗe deƴre yo Allah newnan ƴewɓe kayitaji ɓe kayitaji wonɓe laabi ɓe yo Allah newnan ɓe no jottiri gollotoɓe ɓe yo Allah wat barke golle ɗe ƴewoɓe golle yo Allah newnan ɗumen golle ƴewoɓe kayitaji yo Allah wemnanɓe kayitaji ɗi allahumma amin. yo Allah uddit yo Allah yañu yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona onon hoɓɓe diaspora sofani batti hakkillaji men no fewi diaspora golle mabɓe payodinde ɓe mbaɗata ɓe mbaɗata nder guure mabɓe ɓe mbaɗata nder leyɗele mabɓe alhamdulillah sofani yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah reen yo Allah jundu balle moƴƴina battane Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona noon wonɓe guure ɓene yo Allah newnan men no jooɗiri taw ko jonde fewde ko jonde foccinde allahumma amin. sikki ala kala ñande aljuma eɗen keewi arde buuɗal men yurmede no wawi fodde foof ko fati e carika taw ko jertinde yimɓe ko fati e dewal men Allah jertinde yimɓe ko fati gandanɗa hoore maɗa gurnameji men jeeti ko fati e janggu mumen nde wonnoon dewal Allah wona tan gandanɗa hoore maɗa ƴurade e tukkitade wona tan gandanɗa hoore maɗa waktu foof yaade jama wona tan saaha foof yalde juulte wona saaha fof tan gandanɗa hoore maɗa jogade kursal juutgal ala ɗum walla waare mawde wona ɗum woni dewal Allah wona ɗon tan dewal Allah haaɗi dewal Allah fuɗɗorto ko ɓernde laɓɓinde ɓernde mum andude joomum laɓɓinde ɓernde mum ittude haasidagal ittude mawni kinare e ɓernde mum ha laaɓa laɓɓinde ɓernde mum jiɗana hoore maɗa kala ko jiɗanɗa hoore ma moƴƴere taw ko ɗum woni ko jiɗanɗa bande kala ko gañanɗa hoore ma bonande taw ko ɗum woni ko gañanɗa bande ko on nden woni ɓernde wiyeteɗe ɓernde julɗo ko heddi ko ko tew ko koor ko chair ko physique tan ko kokko way kono jiiya gandanɗa hoore maɗa laalagal oto no dariɗo tawa gandanɗa hoore maɗa keso pul hay gartal gotal ala e mum mais uddita tawa moteur o koko fusi moteur o koko kuuli walla moteur o koko itta walla moteur o koko boni wona oto woni oto ko moteur o ɓernde neɗɗo ne moteur neɗɗo ko ɓernde woni neɗɗo ko ɓernde woni wonde julɗo ko ɓernde woni wonde julɗo ko ɓernde malheureusement ene teska julɓe hande ko kañumen ɓuuri bonde ɓerɗe e dendagal diineji keddiɗi ɗi fof dendagal diineji keddiɗi ɗi pop sen teska ene teska ko julɓe gandanɗa homaɗe ɓuuri bonde ɓerɗe nde wonnoon bonde ɓernde gandanɗa hoore maɗa arata ha ɓuura tikkere
arata ha diwde tikkere jiya debbo ene tikkani joom galle mum walla jiya gorko ene tikkani joom suudu mum jiya babiraɗo ene tikkani ɓiyum jiya ɓiɗɗo ene tikkani bamum jiya jiiduɓe yummo e baba ne tekkodiri jiya nawliraɓe ene tekkodiri jiya gandanɗa hoore maɗa jiiduɓe yummo goto ne tekkodiri tawi kadi so ƴewama yurnitama ko tikkiniɓe koko woni sababu tikkere mabɓe so haalnama ko bolle puyɗe sa haalnama ko rendiniɓe ko bolle puyɗe taw ko bolle puyɗe rendini jomumen saaha tikkere ene rone saaha tikkere ene rone no gañgu ngu ronirte ni nde wonon tikkere jibinta ko gañgu ko enen jiidi baba tikkodira walla ko enen jiidi gandanɗama yumma tikkodiren walla ken ɓiɓɓe baba tikkodiren guila e cagataguel men mi haɗa sukaɓe men kaɗen sukaɓe men resodirde kaɗen sukaɓe men yahodirde kaɗen sukaɓe men ñamdude kaɗen sukaɓe men gollodade kaɗen sukaɓe men fijjude guila pawɗi ɓe pamɗi jangguinen ɓerɗe mabɓe gañgu ɓe mawna e gañgu ɓe mawna ɓe tikkodiri enen en tikkodiri en wawi taw ko rendini en ko ne ko valable walla wona valable en tikkodiri en ɓe jinnaɓe jalta aduna ene jaari tikkere sukaɓe garan noon tikkere nde taw ɓe ganda holko saabi ni jinnaɓe ko tikkodiri holko rendino ɗumen en kaalino rawane e histoire goto ma en haldu hen saabu ma wood heeɗiɓe hikka ɓe kednoke rawane sagataɓe ɗiɗo ko kongo wonno ɓe jeeya koye leyɗele men he sen jiiɗi mbasen haalde leydi mabɓe ndi ko Afrique de l'Ouest ga Afrique so Afrique de l'Ouest ga ɓe jeeya West Afrique ji koɓe jogui ko bitikaji kamɓe ɗiɗo foof bitikaji mabɓe ko quincaillerie kamɓe gondi rangé goto wonɓe kongo ɓe ne gandi ko kalami ɗo ko client arane soodo e maɗa ko namde foof mbiya ne woodi hay sinno ka ala ko mbiyatake ne woodi aɗa andi prix ji mum hayso ala bidig ma sa gayni ka ala foof jaaha nela liggoroɗo maɗa walla nela mo gondiɗo maɗa mbiya ɗum ya bidig kaari ƴetta ɗon jomum winda kañumne ɗon ñalawma he tawi ko sohli kañumne arema winda so yeehi ha kikiɗe mbaɗon point ƴeewon ko gandanɗa hoore mamne fof ko ƴetti e goɗɗon calcule on so tawi oɗon poti ruttodiron so tawi ko an goto ƴetti so yeehi gandanɗa hoore maɗa ha client yeehi walla ha daari uddude mbadda e jomum point ko ƴettuɗa toon ko aɗa andi ko ardata kanko mo andi ko ardata o wooda ko pawɗamo hen seeɗa tawa gandanɗa homeɗa ko jeeyaɗa client ko holko dañƴa hen walla hay sa dañani e client o haydara tawa kam ana perdani client o saabu client mo soode ma gueɗe goɗɗe ɓeɗo ɗiɗo ɓe jiiɗen haalde ɓe noon eɓe tikkodiri ɓe ganda holko rendiniɓe bitikaji mabɓe takkodiri walla ko biɗi goto walla bitikaji ɗiɗi lombi hakkude mabɓe kono hay goto e mabɓe sohlata goɗɗon ala e goto mabɓe ƴettata kaake goɗɗon guila ɓe pamɗi guila ɓe goni wuuro ɓe galda haaju ɓe ɗannima ɓe galda haaju ete mbimi ɓe ganda foof holko rendiniɓe no Allah waɗata hen jinnaɗo goto yalti aduna jinnaɓe mabɓe ɗiɗo ɓe tikkodiri hen goto yalti aduna kamɓe wonɓe gaaɓe goto e mabɓe gonɗo mawɗo o waɗi feere hooti nden o hooti o yetti gandanɗa hoore maɗa on woni mo bammo yalti aduna o omo yewtida e nene makko yummakko wone haalademo galleji ɗi gurdi ni hawa namdi nene makko o wi nene an kam holko rendini babam e baba kaari e babam kaari yummiraɗo o haalnimo wimo rendini bamma e babama kaari de ko bone jambere bamma meeɗi wiide baba kaari yo lummo jambere walla baba kaari ma jiiti kam no wano ko goto mabɓe kam luɓino keddiɗo o jambere goɗɗo wi ala koko dawrata jambere mum mataw e nder ñalawma he woodi haaju keɓɗo ɗum dawani jambere ñalli ɗon keddiɗo o yiiri wonde ko caliɗo lubdi ɗum jambere ɗum de addi tikkere hakkude mabɓe tikkodira duuɓi ha gandanɗa hen goto yalti aduna ɓiɓɓe mabɓe mawni galda haajuji ha ɗannima o wi nene ko ɗum tan o wi ha ko ɗum tan o yaɓi koyɗe makko kanko sagata gorko o yeehi bammakko tokoso o salmini ɗum ɓen calmitima calminali mayɗi o hettiɗum o salmini ɗum o wi baba kaari addi kam de ko salmodirde maɗa addi kam de ko ñagadema yafuya baba kaari holko nanmi mi yino min gurduno ko gartumi joni ko mi mawni mi namdima baba kaari ko wiya rendinma an e babam ko de ɗum ɗo fotani rendin ɗon ha ko ɓesguji meɗen miñamen e mawnamen minen e miñamen emin tekkodira hen taw ko bonne ɗe bolle puyɗe baba kaari est ce que ko ɗum rendinma e babam o wi Allah ne seedi ɗum rendinoma kam baba maɗa o woyi babiraɗo tokoso o woyi ndeysan o noddi miñiraɗo gonɗo toon
gonɗo to central ndeysan o noddu miñiraɗo o haala ɗum o wiyaɗan ko renndinne babiraɓe renndino ɗumen o wi ala o haalan ɗum ko renndiniɓe ko ɓiyan ɗe bolle puuɗe nanne en ha keɗen tekkodira enen en ngalda haajuji min ɗo to gonmi koto bamma ñaagui ko ya tinno ya yerlumi jaafoɗami ga inchallahu mami fewnide galleji ɗi mami welditɓe guinmi ko minne ko adi ko mbaɗa ar toon jerlodiren jaafodiren ndeysan ɓe goyi ɓe jellodiri ɓe jaafodiri ni woni ɓe jellodiri ɓe jaafodiri ko yidde wiide en tan musidɓe tedduɓe yen tinno woni wonde neɗɗo woni wonde julɗo ko laɓɓinde ɓernde muɗum ɓernde noon so laaɓi place tikkere wonta ɗon ɓernde to laaɓi place hasidagal wonta ɗon ɓernde so laaɓi place mawni keñare wonta ɗon kono ɗeɗo gueɗe pop soɗen teski ɓuuri hewde koye men ɓuuri hewde koye men mawni kinare tikkere hasidagal ɓuuri hewde koye meɗen saabu gandanɗa hoore maɗa mawni kinare ɓuurani neɗɗo bande eɗen gandi ne woodi komo juulata kono mo juumata ala bande jogo kew yejjita haalandema walla haala e groupe an mbiya ko ma gan poɗɗa ko haalnede taw ɗum ɗo fof furno koye nofuru poɗɗa ko haalnede à part poɗɗa ko haalnede tan personnellement ɗon so waysi haalandema mbiya ɓaade o haalnanima kew makko wona inde makko yo wona yange makko yo saaha hay guenese mbiya a yahata ɓaade a haalnaka mbiya ɓaade a haalnaka a yahata holko ɓuurimi mawni kinoɗa mbiya holko ɓuuri holko ɓuuri ɗum saabo gandanɗa ko maɗa ha tikka ɓaade o haalnanima kew makko a arani annene janggo e jaam mbaɗoya kew mbasa haalandema taw kanko ko jejjinnoɗo an noon a yejjitani ka jiɗɗo yoftademo mbasa mbaɗa kew anne mbasa haalandemo walla kalano kaldunoɗa gani tan jiya cukalel tuksel ene ferti hakkille mum ne ferti ene yumti hakkille ngaari mum ne selli ene janga qur'ana walla ene janga école ko wawi wonde foof ne ferti liggey mum walla e meccal mbiya guel ɗo cukalel so ɗaccama wonko woni perɗen koyɗe maggel mbaɗen maggel dabruji mbaɗen maggel posone mbaɗen maggel gandanɗa hoore ko famata bonnen hakkille maggel en jiiji amma ñalawma ene moolo Allah yo Allah rokku en laɓɓinde ɓerɗe men laɓɓinen ɓerɗe men wallahi gueɗe ɗeɗo kalɗen tikkere hasidagal mawni kinare en jiyani ɗum en jiyani ko foti cewde misal ko eɗen gueɗe e ɓeɗo wiyeteɓe isayankoɓe ɓe mbiyeten wona julɓe min jii ɗum e ɓeɗo wiyeteɓe isayankoɓe ɗaccon haggui ko jo o taaƴi ɓeɗo mbiyeten isayankoɓe woni ɓe mbiyeten hefreɓe mbadda e jomum mbimi ha cippiron jiya jomumen cippira joni kamɓe kam sippiri mabɓe ɓe kewani nanggodirde ɓe kewi ko ƴettodirde tan ɗum nde so woodi seeɗa so woodi ƴettude hunde keddiɗo doga kamɓe dogde ɓe kersata jomum doga nattirde ɓe goɓɓe e pitte ɓe mbadda kono hewani so wona jomum ronko dañde musel kono dañi musel tan dogat kono quelque soit mbimi ko jomumen baddi ƴettodira saaha pindira saaha jomum diddodira kono so gasi tan gasi so gasi joni jiiya ɗumen jooɗo ɗo ɓe mbayi kono jiimi wayno mabɓe ni tan e leƴƴi wayi men ko lawɓe alhamdulillah mi anda tawi lawɓe foof mbayi kono lawɓe wuuro amen ni kono min mbaɗa yiyaɓe lawɓe wuuro amen nde wonno lawɓe wuuro amen alhamdulillah jiiya joni ɓe cippira haɓe ƴettodira cabbi haɓe ƴettodira cabbi yimɓe ceernaɓe gara nde jettoto arɓe sendude ɓe jettoto galleji mumen tawa yiɓe pijja ɓe jalta eɓe pindira kelle ɓe mbawi wona kamɓe wonno ni cippira haɓe ƴettodira cabbi kono so kastari ari ɓe ɗunet so atawi ari ɓe ciwodirat ɓe ñamdat ɓe gottoto ɓe pijja ɓe jalta taw joni eɓe kaɓa kamɓe tikkere ala hakkude mabɓe tikkere ala ɓe mbayi yawde ƴettodirde cabbi ni pop tikkere ala hakkude mabɓe noon ɓerɗe wayi labde isayankoɓe jimɓene ko noon kamɓe enen wonnoɓe Afrique centrale ɓe oɗon gandi kalam men ko mbadda e jomum ara bitig ma wooda ko kalduɗon wooda ko mbadduɗon saaha ni takka ɗum guyka mbiya ɗum holko wujjanma fuuya ɗum mbasa tawde mo haydara yaha lawmum janggo arta bitig ma sooda sa wi ɗum an ma jafoɗa kam hankkadi o ça c'est rien ça c'est passé enen kala ñande meeɗa takkude neɗɗo guyka hayso koko wujji sa yiidima yitanimo harminima tawde koko wujji ne mofti a ronki yitude harminte ala ko haali noon wujjani ɗum noon tinɗen laɓɓinel ɓerɗe meɗen no isayankoɓe wiyeteɓe chrétien no ɓerɗe ɓe mbayi labde ni
no ɓe mbayi famɗude tikkere ni no mbayi famɗude mawni kinari ni jiya en colonel walla jiya en lieutenant walla jiya gandanɗa en directeur général jippo adda siégiel mum jooɗo sara bitig ma oɗon jarda ata oɗon pijjo oɗon jalta min mi yiiɗum Afrique centrale mi yiiɗum Afrique centrale mi yi en directeur régional de douane ko minen koddi so jippima jogui ko galle mum ko otoji a anda oto foto jogui kono so jippima ari galle mum foftimi seeɗa yaltinat bien muɗum jooɗo yesso bitikaji amen yesso pressing aji amen emin jewtida e muɗum emin pijja e muɗum emin jalda e mum cikkata ko min gueƴiɗaɓe ko Allah noon Allah waɗi ɓe koɓe yimɓe gandanɗa hoore wona mawni kiniɓe koɓe yimɓe ɓe gona tikkoɓe koɓe yimɓe ɓe ngala haasidagal kadi koɓe yimɓe ɓe ngala hypocrisie wadde semblant ala kamɓe jomum ne yinma tan hollirta ne yinma so yiɗama hollirta yiɗama wirto bitig maɗa aɗa jogui mburu fay oto bitig wima non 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 moi je l'aime pas moi ko oto woni sehlam haala ha laaɓa haala ha laaɓa so yima waɗi ko fewani haalanma wima non non l'huile est sale kanko mo tunwi mi yimo mo ñitto walla mi wiya mo ŋaaño walla kanko non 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 haala ha laaɓa suuɗatama ñohatama halta caggal ma ko haali caggal fof e haalde yeeso maɗa ko ni julɗo foti waade noon yo Allah rokken wawde laɓɓinde ɓerde men laɓɓinen ɓerde men gonen julɗo ko ɗum wonde julɗo jiɗodiren mone men fof ko yiɗani hoore mum moƴƴere yo yiɗan ɗum banɗum mone men fof ko añani hoore mum bonande yo añan banɗum moƴƴiɗen kadi dewle ɗe moƴƴiɗen galleji ɗi moƴƴiɗen gurnameji men moƴƴiɗen gurdam galleji ɗi baba galle ƴetta responsabilité mum galle ha timma gande koy mone men fof ko gaynako kadi mone men fof ko namdeteɗo gaynanteri muɗum ana wona ba woni baba galle ma ko corak ko yimɓe nataka ne jalta ko yimɓe jahata kone beela gartata kone beela ko bonande ne waɗe galle ma ka baba galle aɗa daara aɗa wiya ka modéré aɗa andi hefreɓe soɓe jiiɗi wiide julɗo jasɗo ɓe mbiyata ɗum musulman modéré wiide aɗa wona musulman modéré aɗa ɗacca galle ma cangartene mbaɗe hen aɗa ɗacca sukaɓe ma ne ɓorno comci bolle puyɗe sukaɓe ma rewɓe ne ɓorno comci terɗe men fof ne gone boowal aɗa futtini guita aɗa daara a wiya ka musulman modéré fito julɗo jasɗo andu koy ka namdeteɗo janggo e jaam kadi ko adi kaɗa namde ni ma yidɗum guite maɗa saabu kala ɗaccunoɗo va et vient ɗaccunoɗo laissé passé galle mum ɓesgu mum waɗa ko weela sukaɓe rewɓe ne jahata ne beela ne garta ne beela sukaɓe worɓe ne naata ne jalta o fadata laakara o yiyat ɗum guila e gurdam makko janggo e jaam sukaɓe worɓe ma nangue ne cimmi simmi bonɗo ma galle janggo jang police ara galle ma wiye drogue nantum ma janggo e jaam wooda gujjuɗo e galle arde wiya ko galle ma woni ma janggo e jaam sukaɓe aroɓe e galle ɓe ma wor ko gujji e galle maɗa walla ɗacca ha jamma pewjude e wuyɓe kala plan galle ma ɓe gara ɓe jana e ma tawi ko sukaɓe ma rewɓe a ɗacci mbaɗa ko beela ene ɓorno ko beela ma yi gaddanma gandanɗa hoore maɗa ko waɗaka barke e galle ma walla donka resede yimɓe fof ela ɗumen heddo wonta chargé hoore maɗa mbiya ko liggaɓe mbiya ko wuttaɓe mbiya ko popta ko an woni mo toppitaki ɓesgu maɗa an woni mo nehani sukaɓe ma needi moƴƴiri ɗum noon yo Allah dandu en ɗum nehen galleji men ɓesguji moƴƴi nehen galleji ɓesguji men needi moƴƴiri toppirɗen galleji ɗi toppirɗen ɓesguji ɗi toppirɗen suddiɓe ɓe kala ko neɗɗo dogata e aduna an gorko taaro haqqe joom suudu maɗa taaro haqqe ɓesgu maɗa e ma tol worɓe hannde ne joguino garuna kono sa naati galleji ɗi cikkata ko miskineɓe rewɓe dakmitaki e jawdi mabɓe jomum winde lettre uji waɗe pareji ne yaltina kalisaji ha wayno leydi so jomum yalti ko woyyo ko woyyo kaari ko enveloppe aji so yeehi kewuji ko yaltinta haalis ne distribué ene batira haalisaji tawa galle makko ala ñamani harani ala fof ko galle makko heɓata e makko ala ko joom suudu makko heɓata e makko ala ko ɓesgu makko heɓata e makko pina subaka jalta galle a anda no jomumen kacitorto pina subaka jalta galle bottari ko ma Allah jaltaɗo sa wi kalisaji maɗa aɗa yahade batiriya aɗa waɗa enveloppe aji aɗa waɗa mandaji aɗa waɗa masrifiji aɗa waɗa bankiliji aɗa waɗa orange uji monnaie tawa gandanɗa hoore maɗa galle maɗa welsini ɗum neɗɗo yo welto toppino galle mum toppirɗa joom suudu ma toppirɗa ɓesgu ma galle ma ñaama ha haara toppirɗa ɓesgu jinnaɓe maɗa koreji maɗa sa yiiɗi noon ko heddi nde woɗɓe ngal so aduna Allah o foof wi neɗɗo ko moƴƴo ɓesgu mum wiyani ko moƴƴo joom suudu ma wiyani ka moƴƴo koreji ma mbiyani ka moƴƴo nden moƴƴere ko zéro rewɓe ne toppirɗe worɓe toppirɗe galleji ɗi toppirɗe guuraji galleji ɗi toppirɗe galleji ɗi gorko so dawi fini guila subaka yeehi raddoyde
so wodi ko dañi addi waɗe galle an nene galle toppito galle o mbaɗa heewide galle ko gouvernement galle ɓay kono gouvernement ni waɗi ko ministére uji waɗi ko président waɗi ko PM waɗi ko ministére uji men pop heeda place mum jogo place mum jogo département mum moni fof ne jogui ko halfina mon fof ne jogui ko gérata non tinnoɗen neɗɗo sene wiya ko moƴƴo ya taw ko galle mum d'abord iddi tinde moƴƴere muɗum ya taw ko famille mum iddi tinde moƴƴere mum ɓuri bonde aduna pop ko wonde gandanɗa hoore maɗa mbarodi boowal e mbawlu nder galle muɗum yimɓe fof yimɓe galle maɗa ñamata yarata weytaki dakmitaki e jawdi ma dakmitaki e dañal ma taw ko heddiɓe dakmiti hen ko heddiɓe mbiyanma woyyo ko heddiɓe mbiyanma taari taw jinnaɓe maɗa jiyani ɓesgu ma tinani suddiɓe ma tinani gorgol ma en kayiraɓe ma tinani ko heddi mbiyata ka woyyo neɗɗo yo moƴƴe famille mum moƴƴe e galle mum d' abord joom suudu maɗa yo tim nema maɗa saabu souffrance ko onon gonduno souffrance o Allah addi dañal yo tin a dañi ɓesgu maɗa tinno e ɓesgu maɗa neɗɗo kadi anda kala ko ñammiɗa coɗɗa mbaɗɗa e galle ma ñamminɗa cuddiɗe maɗa ñamminɗa ɓesgu maɗa ko sadak kala gonɗo e galle he kadi ñaami hen dakmiti hen ko sadak noon tinnoɗen to banggue moƴƴinde gurdumeji men pop koye dewal Allah jeeya toppitade galle mum toppitade neydi galle mum toppitade neydi sukaɓe mum toppitade joom suudu mum no surdi toppitade joom suudu mum gandanɗa hoore maɗa no weltiri toppitade ɓesgu muɗum no janguiri toppitade ɓesgu mum no joguiri jangde moƴƴere musidɓe tedduɓe koye neydi koye dewal Allah jeeya koye dewal Allah jeeya so tawi gandanɗa homaɗa a yaltata jama a toppitaki ɓesgu ma a toppitaki suddiɓe maɗa galle ma ne jogui aɗa jogui ha heewi galle ma ne heeɗi ɓesgu ma ne heeɗi aɗa hiiɗi ɗumen jawdi ma ko boowal pijitta ndewrata jawdi ma koto rewani ngal ɗon dewal Allah mi yiyani fof holko firti ɗum noon tinɗen ganden dewal Allah tigui tigui wona tan haɗani tan e julde haɗani tan e wirdude haɗani tan ganduɗa yaade jama haɗani tan yaade makka ala toppiɗen galleji ɗi moni pop ko gaynako moni fof kadi ko namdeteɗo gaynanteri muɗum debbo gonɗo e galle jawdi addama e galle toppito noon ngaalu ngu renira toppito gandanɗa hoore maɗa galle o hande worɓe ko dawoɓe wonon keddete galleji e toppirɗe gestion galle toppirɗe needi sukaɓeɓe toppirɗe needi sukaɓeɓe toppirɗe sukaɓeɓe wol heure jeehi école wol heure ɓe garti école toppirɗe wol aroɓe galle wol yaltoɓe galle toppirɗe mande sukaɓeɓe jalti mande sukaɓeɓe garti ka jinnaɗo aɗa wonde sukaɓe debbo aɗa wonde sukaɓe maɗa sukaɓe rewɓe ene janggoya so pini subaka ƴeew ko gandanɗa homa so tawi pini ƴeew ko janggoyta ko hol cumci ɓorni ene jalta ƴeew cumci ɓorni ɗi tawi ne yaade jamanu tawi ne yaade diine tawi ne yaade aada so tawi fewani mbiya ɗum fewani yo ruttu ɓo ɓorno cumci timmuɗi koye dewal Allah jeeya galle mbimi koye kono gouvernement ni moni pop ne jogui rôle mo jouata moni pop ne jogui to heedi moni foof noon to heedi ɗo yaddata ɗon ha timma rena ha timma pewnen galleji ɗi pewnen gurnemeji men pewnen diine meɗen cinnoɗen gandanɗa hoore maɗa rewɓe ɗoftoɗe worɓe moon gande koye rewɓe ɗoftoɗe worɓe moon teddine worɓe moon kaaɗe e worɓe moon jonde kinni ɗe ko worɓe moon mbaɗanta on jonde kinni ɗe ko worɓe moon jogui jonde kinni ɗe e ko worɓe moon mbaɗanta on jonde kinni ɗe e ko worɓe men jogui cuure e worɓe ɓe Allah ne seedi so debbo suurima muñi suuri joom galle mum suuri terɗe mum kala ko joom galle mum ummini heɓat jibina hen kadi barke jibina hen barke so tawi an gorko aɗa sirŋini aɗa jogui dowjinema aɗa sirŋini aɗa wonde debbo mo laaɓani aɗa wonde debbo mo suraki mo haɗani e maɗa kala ko mbawɗa ummanade fewata kala ko mbawɗa fewde moƴƴi wattake barke ko mbawɗa dañde foof wiyata dañata kono kala ko dañƴa wattake barke kala ko ummanɗa uddoto gueɗe ma fof uddoto enen fof eɗen gandi soɓe eɗen gandi salte ɓesgu ari hen kadi jibina ɓesgu taw kadi ngo ɓesgu waɗaka barke jibina drogueji jibina sukaɓe rewɓe donka resede jibina yimɓe ɗannon donka dañde kayitaji donka yettade naggui e laabi jibina fumeruji simmoroɓe bo simmo bonɗo hewde hande sukaɓe hewɓe hande en tilfi ala ko tilfi ɗumen so wona jinnaɓe men rewɓe wasde ɗoftade worɓe men aɗa wone galle mbaddata ko coonmami cottuma e joom galle ma nde joom galle ma yettotoma foof ma yeena ma duka ma fetta ma tefa
wallahi jibinta barke ay babba molel babba e molel puccu sa yi ngana coggoji mabɓe ɓurni tan ko barke o kono eɗen gandi saha ko babba liggoto ko puccu liggota ko ɗum saha ko babba liggoto ko puccu liggota ko ɗum ay puccu jarlu e puccu ngoru so tawi gandanɗa hoore maɗa ene jokkodira koye dow suturu koye dow niyoyi ɓiɗɗo ara hen ɓiɗɗo ara ne barkina hay jawdi ƴeewe babba ko pele ko pette ko dogdu ko riddude ko kanali hay goto famata ko adi ko jomumen jokkodira donc yidde ko foof koye gandanɗa hoore maɗa ko yidde andinde yimɓe hunde foof koye dow newoya hunde foof koye dow teddugal hunde foof barka heɓete koye newoya e teddugal ɗum nan mbawi teddinde worɓeɓe mbawi ɗoftade worɓeɓe jibi noon barke walla ne seedi kala ɓiɗɗo keɓaɗo e dow newoya ɓiɗɗo keɓaɗo e dow belamma kadi ko banggueji foof hay an gorko aɗa weltini joom suudu maɗa ne welti e maɗa oɗon beltodiri monemo fof ne welti ɓerde mum ne laaɓi Allah ne seedi on jokkodiri ñande hen ɓiɗɗo jibinama ñande hen on ɓiɗɗo wona ko ɓiɗɗo barkinɗo an gorko ne Allah ne seedi a weltini cuddiɗo maɗa guila ñalawma a weltinimo guila kikiɗe on paye jokkodirde to banggue lelde accon haqqi e konngol on jokkodiri dow beelemma monemo fof ɓerde mum ne welti aɗa weltini ɗum aɗa welti Allah ne seedi ɓiɗɗo jibinama hen ɓiɗɗo haɗata ɗum barkinde tan ko gueɗel gotel wasdemo judde balɗe to juuɗi balɗe tan barkinat o ɓuurat guiƴo ko hen sa siko Allah wi ala gandanɗa hoore maɗa 3 semaine ɗum noon tinɗen to banggue wawde ganduɗa foof koye dewal Allah jeeya ɗoftade joom suudu mum ɗoftade joom galle mum koye dewal Allah jeeya moftude terɗe mum koye dewal Allah jeeya ɓornade tumi woni curiɗo koye dewal Allah jeeya neede ɓesgu mum koye dewal Allah jeeya teddinde joom suudu mum koye dewal Allah jeeya ñamminde ɓesgu mum koye dewal Allah jeeya weltinde famille mum galle mum koye dewal Allah jeeya noon tinnuɗen moƴƴinen galleji men moƴƴinen hen sukaɓe men nede moƴƴiri jangguinenɓe jangde moƴƴere gande koye kala mo jangguinani ɓiyum jangguinde ɓiyum noon ko wadde ɓiyum nannude ɓiyum ko foti janggude nanna ɗum école walla nanna ɗum qurana cukalel to famɗi ɗo ndewa e mum porsa tefa punta hoto wiiran saɗimi janggude aɗa woppa ɗum koye ma artema nede fof ɓuuri bonde ko yama artema nde artata e mum nde tato kane yeehi kadi so sa yeehi kadi a jangguinani walla salima janggude a woppi ɗum janggani janggo joom so woni mine bara so yi guiñumen holko goni guiñumen goni sernaɓe mawɓe guiñumen goni khalifaɓe diine mawɓe guiñumen goni fonctionnaire uji mawɗi o wiyata o culpabilisata ko jinnaɓe makko o wiyata ko jinnaɓe gon ko jangguinanimo kañumen goni toppitaki jangde makko ayi tawa jinnaɓe hankkadi nayi walla jinnaɓe jeehi kanko o wiya ko ɓen goni ɓe jangguinanimo ko ɓen goni ɓe toppitaki kayɗe ɗum fi ɗum makko ayi o culpabilise ɗumen ɗum noon tinɗen cukalel yo funti yo force yo hulɓine yo fiye yo janggo so nafoore nde sinoyta nde tara ko mawno yi mbimi ɓuuri bonde nede fof ko yama artema kala nehiro ɓimi yama artema nde artata munde tawta gandanɗa hoore maɗa ko yeehi ko nedi taniraɗo ɗum noon ni hen sukaɓe men nidi moƴƴiri jangguinen sukaɓe men rewɓe ɗoftade worɓe moon worɓe teddine rewɓeɓe guuren dow beelemma jiɗodiren a wawa neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri bandum neɗɗo wawa dañde ko ɓi gandanɗa hoore maɗa ɓi ba mum neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri bandum debbo neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri bandum gorko jiɗodiren nafodiren jokkodiren jurum wona hakkude meɗen jahodiral wona hakkude men jokkere enɗam wona hakkude meɗen jokkere enɗam noon ko yahodirde jokkere enɗam ko resodirde jokkere enɗam ko wallodirde jokkere enɗam ko yurmodirde hande noon jokkere enɗam ɓuuri heddade tan koye guenese neɗɗo ñawre a salminoyta ɗum kono kala nani e nanɗa mayi ne jarama ummade leydi e leydi mbaɗa sakuji maaro mbaɗa bidongaji nebam mbaɗa enveloppe aji mbiya aɗa wallitoya jomum guenese aɗa yonna mayde yotta ha aduna firto mayde yotta mayde yonnetake yonnata mayde tan ko mayɗo o ko mayɗo tan wawi yonnude mayde muɗum o jokkodira e yimɓe o wona kulɗo Allah yimɓe fof ganda ko neɗɗo kulɗo Allah yimɓe fof ganda ko julɗo yimɓe fof gandaɗam ko jokkowo enɗam sowma yimɓe fof nurto e makko tawa gardude sababude makko gardude sababu jokkere makko enɗam tedta kaala e makko ko yooɗi kaala e makko ko moƴƴi ko on yon neɗɗo kañum yonnata mayde mum kono wadde sakuji maaro en ala ɗum wawa yonnude mayɗo
hirsude jawdi wawa yonnude mayɗo ala ɗum ko bonande ko leptude mayɗo e hoore mum ni buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere feñde ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ñande aljuma nogas e jeegom lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi e sowtol musidɗo moon seydi moon haali Abouba ngol ɗo noon woni lefol ɗiɗaɓol lefol gaddanol ngol nango dow ɗo ngol lefol noon mbiɗen ko ngol sappo e ɗiɗi hojom ne fawi capanɗe joyyi e tati leƴƴande woni 12 minutes 53 konngol taññogol ɗum noon ko ngol ɗo lefol ngol 17 minutes 39 walla 40 secondes woni lefol moon ɗiɗaɓol yo Allah rokku en ñallude e jaam juma moubarak